Tigi tigi on feere alaa. Ɗo huwi faabo e mon yo wallito lan fii Allah e Nelaaɗo. An mari paykoy ɗiɗo e moodi an kadi moyen alaa. O wallito lan to ndeɗa yitere an kadi bon. Mi jooɗo. On men sifude ni ka assistance humanitaire d'urgence, haray men hiwri ko men salmini on nokku kala ko wonirɗon. Haray hannde ɗe wondi e banndiraawo men ɗo, tawata mo wondi e annde e mapunde foto ena seeɗa tippure ko tawata. O yii cellal makko ngal no fewndorno. Yitere makko nden haray nde mari nawnaare. Yitere nden no waawi so tawi yalti jooni hino ka yeeso makko. Haray ɗum ɗo no wondani mo e annde foto ena seeɗa. Ɓe hu'i faabo e assistance humanitaire d'urgence fii waawugol wallitagol mo, fii wota nde yitere makko ɗo bonu. Haray ko ɗum waɗi sawi hannde hewtuɗen ga, ndaaruɗen, tawi en tinda e makko, kanko tigi o sifano en ko honno ɗum ɗo heɓiri mo e ko honɗum woni ko ɓe tori ballal. Fatmata Binta Balde, ɗum ɗo ko ni tun ɓuutiri ka yeeso an. Ko ŋuuro hungo kunni warɗuno ko hoore yitere. Ɗum ɗon opéra non, wa'i wa si iwi. Mi ƴetti noon reedu jatturu an, yitere nden fuɗɗiti lan muusude. Nde muusi ɗon, nde muusi haa wa'i wa si ɓutti. Ko rendu njanɗirta noon, yitere nden kadi fuɗɗi yaltude. Nde yalti, nde ari, nde waali, ndi junnitii ɗon. Ko mi jibini, nde yalti noon furay, nde waali ɗon. Muusi en ndin, min jindi e laptaaniiji haa min ronki. Min jindi haa min ronki. Allah newnaali tawi min heɓu lekki, ko Donka ɗo min sakkitori. Min yehi Donka ɗo, ɓe ni traitement on gasay ɗon. Kono mbuuɗi ko ɓe lanndi men, ko min alaa feere mum. Ɓeni men wo opération on, hari ɓe ni men ko 15 millions fii ittugol yitere nde. To nawnaare nde raaɓu nde ɗo kadi. Tawi ɗin ɗon alaa, min yewti ɗon haa ɓe ni jooni tigi tigi on, ɓe waawi men accande haa 5 millions fii opération on. Ɓe ni coggu lekkele ɗen fof ko 1 million 20 mille, ɓe calculi ko hawri kon. Coggu opération on ɗo 5 millions. Fof mum ko 6 millions 20 mille ɓe inni men. Taw. Aray noon tigi tigi on feere alaa. Ɗo huwi faabo e mon yo wallito lan fii Allah e Nelaaɗo. An mari paykoy ɗiɗo e moodi an kadi moyen alaa. O wallito lan to ndeɗa yitere an kadi bon. Mi jooɗo. Eyi, ko e ɗen balɗe ɗon mi nodda kadi min na baaben an feƴƴini tawi kadi ɓe mi arda Labe ga. Haray miɗo tori jamaa on fof yo ɓe wallito lan ka fii Allah e Nelaaɗo. Ɓe wallito lan no mi ñawndora. Ko nde yitere an ɗa kadi bonana. Haray ko ɗum mari ko mi toro jamaa on, marɗo feere o yo wallito lan fii Allah e Nelaaɗo. Faami ɗon ni no banndiraawo men sifori ɗo ni, haray ɗen hu'i faabo e moƴƴa fondo en fof no kala ka ɓe woniri fii e waaw wallitaade o banndiraawo meɗen fii ko fewti nde yitere makko. On yii no nde sifori, yitere nde yalti ka nde woni ɗon, nde waalike fewndo say ɗo ka yeeso. Haray si wattanaaki hakkille, si o wallitaaka ko ɓuri raɓɓuɗude, no hasii ka nde yitere makko ɗo bona. Haray ko ɗum woni en yelaaki, kono haray fii yo ɗum waaw newaade, ɗen tori moƴƴa fondo en fof à tous les niveaux, wallitorgol en jawle haanuɗe ɗen fii no waawa opérireede. O holli wonde ɓe yewti haa jooni kanko e médecin ɓe ɓen, du côté de Donka, ɓe wi'i ɓe accay 5 millions fii opération intervention on. Haray watto e ɗum fii ordonnance wano 1 million ko 60 mille. 1 million 20 mille, voilà. Haray 1 million 20 mille tawta e 5 millions on woni 6 millions 20 mille. Haray ko ɗum o hatonjini ni fii waawugol opérugol nde yitere makko. Haray ɗen hu'i faabo e moƴƴa fondo en fof fii yo ɗum ɗo waaw newaade. Parce que ɓe hollii mo si tawii ɗum waawaaka waɗde intervention ko ɓuri yaawde, haray raaɓay nde yitere makko. Haray noon ko ɗum woni en yelaaki o, ɗee ɗoo gite makko ɗiɗi kala yo ɗe sifor ni. Haray yii nde ɗoo, no nde ɗoo woniri ɗoo ni, ko yitere wootere nden woni gollirde ni. Haray vraiment hiɗen hu'i faabo moƴƴa fondo en fof no kala ka ɓe woniri. Fii en hittin ɗum ɗo, e jawle heɓoo ka o opérire, o hetta cellal makko ngal kanko kadi une fois encore de plus, hono woowiri noon, no moƴƴa fondo en hittiniri noon e wallitagol tampuɓe, e sonjiiɓe, e aanuɓe, haray eɗen haani wallitaade o banndiraawo men ɗo kadi, parce que annde nden woowa mum, annde nden no woniri wo haray aynay ko haa on ti heɓa annde tun, annde ko kadi watto ɗon. Wi'i makko woni ko baabi makko feƴƴini, c'est la semaine dernière, haray ko wano yontere waɗi gila baabi makko feƴƴini, moodi makko feere alaa, mo wondi e ɓikkoy ñaamay koy, haray kankadi ka won ɗo ni, wonaa wawɗo liggaade fus, ka wondi e nde yitere makko ɗo, e o sonja ɗo. Haray une fois encore de plus, merci beaucoup, kono meɗen hoolori faamu mooɗon, sago meɗen dans sous peu de temps en hewtay ɗo, wi'en mo a tigi tigi on en heɓi wallitotooɓe yo yaw médecin ɓe wi'uɓe ɓen ɓe waawa mo wallitaade, ɓe waɗa intervention, hara jawle ɗen waawi heɓaade. Haray ko ɗum woni ko ɓurɗen faaleede, ko ɓurɗen hatonjinde moƴƴa, parce que ɗo anndi tere ɗen fof no hitti, kono no hiitere kadi, haray ko teral hittungal fota e bani Adama. Merci une fois encore de plus, ɗen hoolori faamu, jama moƴƴa fondo en fof. Merci, au revoir.